On jarama famɓe Binette Diallo, Kunjum Flower. Kono mi yalta hay gooto. Miɗo habbi on, mi yalta hay gooto. Voilà. Fatoumata. Fatoumata Bari. Merci Alhaji Aliou Diallo. On jarama famɓe Binette Diallo, Kunjum Flower. La présidente. Ɗo ko min laami. Mi hiwrike on fof, hono wonɓe ɗo ɓen fof, e iwroyayɓe ɓaawo ɓen fof. Mi hiwrike on, mi landike siɗon e jam. Min Binette Diallo, Kunjum Flower. La présidente, ɗo ko min laami. Si wana hara taw ka ka duuɓi, mi anndaa ka heccirɗaami. Ɗo ko min laami. Sabu hay si miɗo ɗaani, hiɗa anndi ka haaɗantaami. Ah, c'est ça, ɗo ko min laami. Min landike siɗon e jam, min hilan e jam. Weltaare woodani lan yeeso mon. Jarnugol ɗon, hay si mi neeɓataa ɗo, kono ma mi wona ɗo beru yo mi yewtu on ɗum ɗon. Sabuna, hiɗo weltana, e on soutenir album o moƴƴa, ila album o yalti le 26, la renti on, la écoutude on, la recevude appel ji ɗin fop, message ji ɗin fop. Haray la weltani on, on fof mon, nodduɓe ba, winduɓe ba, nodduɓe mi ƴettaali, lan tori yaafuye, mission mon on o waɗi ko noddugol, anndina lanke on hendori album on no haaniri. Haray la weltani on, on fof moɗon. Mi accaali hay e gooto, lan jarni on. Wallahi appel ji iwrani lan ka woɗɗi, e ka ɓatti, e ka mi habborno, e ka mi habborano, fof muɗum, e hewti lan, mi weltike moƴƴa. Haray kadi ko yon continue ndaarugol ɗo album Jum Flower. Jonnon mo doole, ɗon anndi ko onon mari doole, ko onon mari force, ko onon woni onon. Voilà, ko onon waawi min waɗude ko min faala wonde kon, au fait, mi faala haalugol. Haray la weltani on. Sikki to on anndi ti kunji on ɗo ko on boni ka. Kunji on moƴƴa ngari on ɗo ka. Hein? Kunji on moƴƴa ngari on ɗo, kunji on laba kun ka, on anndi ti kun ɗo ka. Voilà. Ara yeggitaali kadi ko en soutenu mo. Ko en soutenu mo, ko en soutenu mo. Fo no weltana. Ɗon anndi mo bambuɗo wo yanata goy. Haray album on, o heɓi bientôt 2 millions de vues, album on fo. Jooni o heɓa 2 millions de vues, si Allah jaɓi neeɓata, hiɗo wakkili, ɗo renti goy, si mi gayni ɗo, o yahay ndaaro, onon tigi o yana e hoore mum, anndon hiɗon gollude. Voilà, na dey morceau ji ancien ji e goro ngaran ko album on innuɗe yaltuɗo le 26 on neeɓata, o heɓa 2 millions de vues. Haray noon morceau mon préféré o lan anndi buy ko morceau ɓurani ɗum. Giɗo ɓay mi faɗalima, wonden tun welay. Giɗo ɓay tun a faɗali lan, koni wonden tun welay. Heɓuɗo ma mali, ndaru hiɗa dari. Ngari hiɗa mari, kadi jikku moƴƴoɗa mari. Lan anndi o morceau no wela ɗo buy, ɓe nder ga, ɓe nder ga e morceau no wela ɓe. Voilà, on non kadi ara o heɓi 2 millions de vues. Si Allah on jaɓi, en waɗa e publication ji ɗin e ɗe ɗo balɗe, inchallah. Kono haray piiji ɗin na en hawjirɗi, inchallahu. Mi anndini on tun album on jooni o heɓa 2 millions de vues. E giɗo ɓay mi faɗalima on, o heɓi 2 millions de vues, inchallahu. Hara non o yeggitaali kadi ɗon anndi, e le 9 août ɗo, si Allah on jaɓi. Hara hiɗo wondi e Jum Flower kun ton e Paris, inchallahu. Hara hikkorɓe ton ɓen fop lan invité on. E ɗa anndi jonnugol hoore ma, si goɗɗo jonnima, si Allah jonnima, ɗum na gootum. An tigi sa indi gata no seedi. Donc onon Paris ko Allah jonni on ɗum ɗo yo taw hara ko ono wonata première fois. Première e honno nantelan, e honno yimɓe ɓe tawata ko ɓen jointe album on, sur scène. Ɗum ko onon ɓe Paris ɓen. On ala ko goɗɗo waawi, mi ala feere ɗum, goɗɗo ala feere ɗum. Donc, si ɗum no woni, haray lan invité on, on fop moɗon. Yehee ɗon kadi soutenon Jim Flower kun. La présidente. Ɗo ko min laami. Hay la invité on fow. La weltani kadi fow. Artiste ɓe ɓen. Vraiment journaliste, blogueur, blogueuse. Fop la weltani. Wallahi mo be golle mum ɗen la renti. Mo be e appel mum on no andi ko min waddi ko. Moodi la weltani on. Wallahi la weltani, Allah weltani on. Haray taw yeggitu le 9 août si Allah on jaɓi hikkorɓe côté Paris ɓe. Haray mi hewti si Allah on jaɓi. Onon e Jim Flower kun. Jiwun kun ka fulawani ko jibina kun ka fulawari. Ɓuren ko kun maali moƴƴo yay si Allah bonnaali. Jiwun kun ka fulawani ko jibina kun ka fulawari. Ɓuren ko kun maali moƴƴo yay si Allah bonnaali. Mi remay ngesa mi rena kaaba. Mi yaha nete mi itta kaare. Mi yoɓorde ka buruure si mi wela mi yara ka fitaare. Mi itta tollaare mi jillindira netelaare. Fuuta no mari hoolaare. Buy no innude mi ɗaani. Annda mi ŋooɗu mi ŋoŋaali. Mi ŋoŋata yami ka mi ɗaani. Ɓay miɗo anndi ko ño'aami. Ka mo be no anndi ko ño'aa kon ka. Donc la weltani on on fow, on on fow mon vraiment. Battane dédicace on, on fof on darino soutenuɗo on. Dédicace on feƴƴi kadi wakkili ɗum patienti ɗon haa no album on ardi ni. Album on kadi ari holluɗon hari ko album habbino ɗon. Sa yiɗon sonkude, hiɗo windude, mention a piiji gono ton hari ko album on faala ɗon. Donc ila hindi ɗon album on la renti ɗon wakkili. Merci vraiment Dalen. Merci Baboubacar, la weltani on on fof moɗon. On fof, on fof. Merci Foli Diallo, on fof la weltani on, on fof, wallahi. Hay gooto mi accaali. Saɗi mo, saɗi mo. Merci beaucoup, sabu jikke bonnetaake. E ngayuri, saɗi mo. On fof ɗon weltana. On fof, on fof ko yimɓe moƴƴuɓe. On souteni album on, wallahi. La weltani on moƴƴa. Haray ko yon ɓeydu, ko yon ɓeydu. Ndaron album on. Jonnon doole. Jonnon lan force. Iɗon anndi ko ono mi mari koye jiwun kun si mo woni ka flower han janɗi. Haa duuɓi towi si ari ka saare hakkunde mon e Allah. On haray na onon o mari. Donc ko ono mi mari goy. On faami ka. Hay ko souteni album on ɗo weltana. Haray si mi ari ka kikiɗe ɗo. E o leer ɗo. Ko yiititugol le mon jarno, sabu ɗo mériti ɗum ɗo. O méritino ɗum neeɓi. Kono mi habbi tun seeɗa, mi tawi kadi ko muññiiɓe. On haaɓata, on siccata. On haaɓata, on siccata e ɗo wakkili. Donc, tawi noon hannde il faut mi ara mi remercie on. Mi weltano on. On fop on jaaraama. Artiste ɓe nodduɓe ɓen, ɓe noddaali ɓen, faalaaɓe noddude, waawaali noddude taw, ɓe fop sérieux ɓe weltana. E blogueur kadi, blogueuse, wawɓe soutenude ɓen, ɓe waawaali ɓen taw, lan anndi ko ɓe hettaaki woni fop no weltana, hino weltora. Yo anndu golle ɗen ko fii mon. Oyi mi haalan non album o hari nde o naatuno ka CD walla o wi o yaltata. Min cippiri mi yeeti non o yaltay ka. Mi inni on o yaltay, min cippira ya o laaɓa yaasi. O yili o laaɓi yaasi ka. Awa, on fof ɗo weltana, on jaaraama, on jaaraama. Haray continue ka chaîne YouTube Binette Diallo. Continue on ndaargol album on. E surtout abonno ɗon ka page Facebook e ka YouTube, ka compte TikTok, ɗon anndi ko ɗon e huwondiral men ngal ɓuri tabitirde. Hiɗon anndi ko ɗon jokkere enɗam men nden ɓuri tabitirde, ɓay ko ɗon hiroton ɗam. Wata on manku ɗon, wata on tultu ɗon, wata on leetu si aron ɗon. Ko ɗum waawoton anndude ko honɗum woni honɗum. Haray la weltani on. Si Allah on jaɓi, onon e Jiwun Flower kon ko on gooto. Jon jawdi yo ittu sadaka, ka sadaka iwi wana jawdi gasata. Si mi heɓi mi ittay sadaka, si feere no yaaji mi ittora jakka. Jon jawdi yo ittu sadaka, ka sadaka iwi wana jawdi gasata. Si mi heɓi mi ittay sadaka, si feere no yaaji mi hajjoya Makka. Ka, Ko be no yelani ɗum hoore mum. Ey, ɓe inna lan Hajja Fatumata Binta. Cey Allah. Hey, aran tuma mi juuti ɓuri ni. Ittugol sadaka wana ko katata. Marɗo sali naɓaaka kaso soka. Kono on hino ɗaytine fure mo jawle ɗowtino aanine. Fii maruɓe goo koko wowlete. Ɓe sikkude sadaka koko soodete. Hara wana ko soode defe. Ɓen fii maɓɓe koko wowlete. Ɓe wi'a jawle maɓɓe no yurma ɓe. Ɓe wona njofoɗen jawle yolla ɓe. Si ɓe inni ɓe yiɗuma, ko ma tu waɗon ɗuma. Rendez-vous on ko honde tuma, ko e leeru hombo mi hendotoma, ko hotel hombo walantoma, ko samburu hombo ɓurantama. Ko honɗum ko mandotoɗa, koko faalaɗa landotoɗa, ko woni tun ko ɓurɗoma rondotoɗa. Buyya mon waldata. Nene Jara wiyanno dimo walday. Nene maka nanno dimo walday. Ka, on fo ɗon hiɗa ɗo weltana. Miɗo andi no woɓɓe gono ga. Ko miɗo yiɗi ya yiɗan. Woɓɓe miɗo yiɗi ya yiɗan, woɓɓe ko arsike, woɓɓe ko nene, no yurmammi, fof no ton. Vraiment, on golli. On peut aimer comme ça. Fo ɗo weltana, lan weltani on nani. Si mi ari ka kikiɗe ɗo, mi ƴetti tammol ngon seeɗa. Ay ko weltanagol on, andingol on la renti on, la weltani on. Lan andi ko wonɗo waɗugol kon. Haray lan hiɗi on on fo. Mi accita on. Si ɓooyi ɗo seeɗa kadi, si Allah jaɓi, e nder balɗe seeɗaje, en waway kadi tintidugol, inchallahu, si Allah jaɓi. Hara o yeggitaali. Album on, joni o heɓa 2 millions de vues. Mi giɗo ɓay mi faɗali mon on ɗon déjà, o heɓi 2 millions de vues. Voilà, hara on yeggitaali kadi le 9 août, si Allah jaɓi haray ɗen pari. Onon e Binet Diallo. Ka. Junkun ka fulawani ko jibinakun ka fulawari. Ɓuren ko kummali moƴƴoyay si Allah bonnali. Mi remay ngesa, mi rena kaaba, mi yahanete mi itta kaare. Mi yoɓo horde ka ɓurure, si mi wela mi yara ka fitare. Mi itta tollare, mi jillindira ne telare. Fuuta no mari hoolare. Boy no innude mi ɗaani. Anda mi ŋoɗu mi ŋoŋaali, mi ŋoŋata ya mi kami ɗaani. Ɓay miɗo andi ko ño'ami. Ay ka. Goreyan no sikka miɗo feeti. Fii himo golla ka birooji, himo golla mo gollira kayeeji. Min miɗo njanɗi ka wurooji, miɗo jindude anda kadi weedi. Iɓe lando lan ka wolo weedi. Iɓe lando lan ka wolo weedi. Merci beaucoup. Sagan koye neeɓu ɗo tun, kono mi acciti on, mi weltike moƴƴa non, moƴƴa non, la weltani on. Continue ngenen e album on, inchallahu. Mi artoyay kadi un jour kadi si Allah jaɓi, hara neeɓata. Détail non fii morceau ji ɗin. Mo bee si no faala lando, kala ko faala landade. Détail morceau ji ɗin par morceau, morceau, haa hakkille jama on ɓeyda faamugol. Lan andi on faami lan goy. Et puis lan andi ɗon faami lan, kala ka mi fokkiti ɗon faamay ko ɗo mi fokkiti. Ko ɗum waɗi fii mon no wela lan. E kadi ɗo weli, ɗo welani lan gollal ngol quoi. Voilà. Gollal ngol no welani lan fii ko ɗum mi faala haalde au fait. Haray mi acciti on. Albarka mon. Taw yeggitu kadi o événement ɗo jiw maali, jiw min kum maali kum. Soutenen mo. Ɓay ɗon andi gooto e haaju ɗum ko feetere. Donc haray ko haaju men ni. Wallitoɗen mo. Mo bee waɗa ko waawi kon. Mo bee waɗira ka hikkori ɗon. Rendez-vous ngo woɗɗa andin kadi. On foppu ɗon hiɗa ɗo weltana. Ah, Arsike on. Merci beaucoup, Arsike. Taw bindi yori. Nde fodore nden nde taw bindi yori. Nde taw bindi yori. Nde fodore nden nde taw bindi yori. Wattanen yila. Arsike tamaka saka. Kono arsike si yajinaka. Woɓɓe tampa sikka fuy fodaka. Woɓɓe jawdi ndin ɓe ɗuuɗiraka. Ko ma tagaaɗo junnamiijo. O muññora sabu annabiijo. Ko ma tagaaɗo yanñamiijo. On si wonay yondiniiɗo. Mais c'est ça, hein. Wallahi, ko ma tagaaɗo junnamiijo e yanñamiijo, si o waaway wonde yondiniiɗo. Ɗon anndi no enen ko en junnayɓe miijo, ko en yanñayɓe miijo, hiɗen waawi yondinagol kadi. Haray non tagaaɗo, sa nani tagaaɗo, o waawɗo yondinagol, o waawɗo muññagol. Hiɗo waawi muññagol. Yiɗuɓe lan ɓen fof ko muññiiɓe, waawɓe yondinagol. Ado miɗo annda Allah, haa wowta aduna, ko Neene Jaara mi adi anndo. Ado miɗo annda aduna, haa wowta baaban, ko Neene Jaara mi adi wowtude. Mi weltanike boora baaban, ko yiɗanimmi neene an, holli ɓe mawɓe maɓɓe. Mi jarnay Neene Jaara, ko yiɗanimmi iwdi an ndin, ndi iwdi kalduyanke. Neene an Neene Jaara, mi yiɗataa ɓe sonjo, mi yiɗataa neene yooma. Wanaa non fii ɓe ana, maa neene miijo, mi yiɗataa neene wele. Ɗum anndi mo bee no yiɗi neene mum. Mo bee yiɗataa neene mum sonjo. En torike Allah ɓe biro mum feƴƴini ɓe, yo Allah o fewne yaafo ɓe, yaafoda ɓe, yaafaaɓe. Enen ɓe biro mum wuuri ɓe, yo Allah o junnidu en balɗe, enen e maɓɓe. Okkora en ko nafiren ɓe. Okkora en ko dankoren ɓe. Liɓa yurmeende tiiɗunde, ɓeyda yurmeende tiiɗunde hakkundeeji men e maɓɓe. Haray law weltani on. Albarka mum, on jaaraama.